Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبا؟ On peut? Attends, va voir. On vous appelle, ça c'est interrompu. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى waddo ko himo yettire waddo jemma e nyalorma wonande fala do jamno ko Allah subhanahu wa ta'ala no jarnira Allah tabaaraka wa ta'ala bawo dum en duani kede laado meden sallallahu alayhi wa sallam sahaba e makko kala darni be kado dum hum dina be jewtiri bawo de laado sallallahu alayhi wa sallam e ko addi kon hanyan de Allah subhanahu wa ta'ala ro medeni de hare musibe teddo be hare bawo men salmin de on e no fodo dirno den non Allah subhanahu wa ta'ala hoddiri hide watta mi kuran musa muhammad tayyib ba be yewta en fi ural di do den hun jemmaaje e der do do den hun lewru teddo do di jemmaaje sakketi di do e der do do den hun lewru yani di do nafi do je wal tede ara usad me de wi am sadi ko to den ka plato e va jom gene do ayo bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi ala ni'matil islam wa kafa biha ni'ma ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وعلى صحبته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. إخواني وأحبابي في الله، نحييكم جميعا بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هو السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Harai musibe julbe teddube insha Allahman harai ma padal meden gal hande hino yowiti e fi dido jammaaji sakkiti de ndo do rewol sumay teddum kon woni ko l'islam o yowdi fi di ko on dum e bure woni e fi de do jammaaji sakko sakkiti de ko on makadi dum do wawata yarirde o sai fim di do non woni sa'i mo ko to parasi ata confinement e sabu o do pandemi wiete do coronavirus ar ko fondo do harai ko honno julɗo on wawata e wadirte de ko tewe e de do jamma ɗum ko ɗum wonay ko gasde maako de de do jonde ɓen tirɗunde ɗo yeeso ɓe ɗo gueje kala kadi wonɓe e kala ma o suuti ɗen aɗay ɗen ko gueje teddude e Allah subhanahu wa ta'ala no fuɗɗi tewal en imaade tewala haray ko ajeeɗi kon taw juulugol jemma won l'islam on yewti fii ɗum woni ɗum haray koye jama o ngelo wondema e kaako diina men taw ko diina mahiika e hoore finde e hoore aqida e hoore finde no jeeya noon e finde nden gonɗingol ko mirni ko mimana dewal neɗɗan kewontene masengo ka newgol ruuhu makko on ɗum ɗon hino mawni ino hitti ɓuri dewal yaasi wal ngal ko fiyon ɗon ko dewal ruuhu yankowal ngal wawata duñude tere ɗen ha de wawatte koɗe yamiran goɗɗo wata ƴettude millionji ɓokkiti
hijira sabi Allah so wana tuma o holi to kandir wunki makko kandir gadina makko wonde ma himo mari joddi mawno de buri ko jondi ko sina dum o jonnata jonno ko wadi si tawde non ko bura fodede buri mawnde ko wana yanganede kon ko ko wirni na ko rena aljanna wado aljanna mo Allah subhanahu wa ta'ala kodi ko gore makko ko ko wirni ko Allah subhanahu wa ta'ala ba da rabbil alamin samil alim nashaitan rajim jannatu adnin allati wa'ada ar-rahmanu 'ibadahu bil ghaib innahu kana wa'duhu ma'tiya ladani dum ko aljannaji di kanko Allah subhanahu aljannaji di nema mu nibi di kanko bajjo senido o o fodi jiya be makko ben kono non ka kambir nan de be yaadi na wirni kono wi ngarolle innahu kana wa'duhu ma'tiya foto wala makko den den de laato on arayi jonno ko sembinta o ruhu dal gondi nan iman on tiida no jaha e mudun dewe wirni da ta rawa e te de yesu yimbe mana no jaha e den dewe masalan juulu gol jamma heddon dir gol e jomam ko sabu relation wan hakkune biɗɗo adama o kañum e jooma muɗum kono o relation tigiri o o heɓirta doole ruhu makko on heɓirta doole finde nden tiiɗa gonɗinal ngal mawna on say o wawa darade o waɗa dewal yimɓe ɓen ko ɓe ɓurdata ko relation wonɗo hakkude maɓɓe on e jooma maɓɓe telema sengo ka ruhu maɓɓe ko ɗon ɓe ɓurdata ma ko wona yiyede kon ka yaasi o gelke jon non ko ɗum ɗon noon waɗata ha o wawa wadde ɗijji ngalɗin ɗi nde tawno gonɗinɓe ɓe fewdo nela sala sallam a sahabaɓe on kuwa ruhiya imana ɗen doole ruhuyankeje wonɗe ɗen ka nder fondo maɓɓe ka ɓerɗe maɓɓe ngal gonɗinal tiiɗungal mawngal addunoɓe ha ɓe waɗi ɗijji ɗi tawata ɓe jogaki ɗum ɗon ɓe wi ɓeɗo ɓe feeti ɓe wiɓeɗo ala hakke wa ida qila lahum aminu kama amana annasu qalu anu'minu kama amana subaha si ɓe wiyama wondema gonɗinire wono sahabaɓe gonɗiniri noon ɓena gonɗinal ngal gonɗingal mbeɗe wakkili kono fetana ndeɓe wakkilaki ɓe mana ƴettugol ko jeyi fof ɓokkitira fii ko yiyaadi kamɓe ɓe koɓe wi ɗum ɗon ko feetere noon ƴettugol wonki muɗum naɓa jomba hannde a yidade e ɓeygu ma yaha hannde fewtondira e kaafa kaafaje ɗen ɓenɗu noon ɓe wakkilaaji o geli joni noon piiji kadi fof sutano aaden aaden gooto fof sutano aaden gooto o heƴa o résista o gelke ɗum noon kadi aray doole gonɗina ruhuhino e makko oko relation mo jogati kanko e taguɗo kamɗuɗi jeɗɗi leyɗe ɗe jeɗɗi mo andi aray wirtindirowo jemma ñawroma o gelke taguɗo kamɗuɗi jeɗɗi leyɗe ɗe jeɗɗi wonɗe wonɗo memminde palñitede won doguinde ɗandiyan mo ɓuuri mimana ɗum ko darino ñosimo ko ɗon andi ɓay annad moussa ƴetti yimɓe mum ɓen ɓe pokkiti yaltugol e nder égypte gadi ha kaccando doole firawna ɗen e fof majji fos makko on fof witoro e mbawo ɓe yii jokkunoɓe ɓe bani israila en hay ɓe wuri wora tawi wa qala ashabu moussa inna lamudrakum bam yimɓe makko ɓe yeen hewtama tan ni fi men bonilan ni qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin yo wawata wonde fi kala faaɗi hewtiɗo solution mum no jungo Allah o gelke sanga mbileɓe firawna ɓen firawna kambuno wi taƴƴiteɓe lutinira ha gasi kamɓe ko ɓe wino ko fakto de ma anta fa nama taqdi hasihi lhayata waɗu ko fahalɗa wadde o ko ɗo wawɗa décidude si yawtiɗo awata pus ɗo yawtayde o gelke donc sifa ɗum ɗon fo ko tiiɗinta noon gonɗinal ngal ko relation hakkude jiyangel ngel e jooma makko no jeeya noon ɓimana nokku ka tawata haran imanu neɗɗanke on tiiɗayi o hoolo jooma makko ɓe huwodira kanko jooma makko ɓe huwodira ɓe nantodira garagol jemma juula ɗon andi ko ɗum allah subahanau taala wi nela ɗon tono ka wahay on arno pet surtout mo zamin andi ko ɗen mi jeeya e sinoji adiɗi hippade e qouran o gelke allah subahanau taala wiwnomo e miɗo faala en hettondir wasko risma rabbika wa tabattal ileyhi tawtila janto inde jooma maɗa nden
hettano da am jatto da kala ko woni fo wada sera ange makko hettondira ngel e tawde non e der sura on Allah subhanahu wa ta'ala no sipi e saidi kabe kula ta hettondira na da dali inna nashi'ata al-layli hiya ashad wata'an wa aqwam qila inna laka fi an-nahari sabhan tawila ngel Allah subhanahu wa ta'ala holli wonde ma saidi jemmadi ko din don kula ta hawru ndirde teppo ndirde ko yahata e wonki maada tin e ruhu maa e gondinan maada ngal e jomo maada ton don no waahe to jotta nan ton dem ko wadi non no wada ma nyaro ma jidi fubbande duudude haaji duudude ida yim modo sattino fi janta ko limbi Allah ni jito fi makko tum be na go ngala je gonon tum sabba fure on gaddam do popoli manu sonna jo wi amaro lan dum no popoli o kelke kono e 3 h 4 h du matin maro lan ni wolta ke don ko non dum sabba pour e wolta do dum don yimbe be yo famu wonde ma julu ko jemma o yimba ko jemma daro ko kuddum go kadi non e der dewe den o ti inta ruhu ne dan ko iman makko ko o hodon dira e patu seni do be hetto dira kadi be nan ton dira kadi dum hino wona e der jemma je wadi wona ko bala ko hunde andande andirande jehabe Allah mu wada e mudum dara ko jemma juula ayde qur'ana noddude dara ko jemma juula den ayde no buri de wata ko sifade de ko makke de buri ha fekiti no jaye mun innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhirina ma ataahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil asfari hum yastaghfirun ngel Allah subhanahu wa ta'ala o dali e jiya be mo dubbe hulo be Allah be hinde be no am janna e tanbi be latino ke adi be hodde ke aljanna to ina ino be gol inna un kanu qabla dhalika muhsinin be latino ke adi be hodde ke aljanna be natte der ton hari ko be mo ina ino be Allah sifi hunde wotere pet de be latino hin be wana ko be mo ina ino ko hewtin be ton kanu qabila min al-layli ma yahjaw belaki no se posiede ni del jema un buon no pedato o bilasar ka vet humina sakurun ibe insina de ka sta ma heuto in no beta are ka ibe nel insina wo dio ga e dia de alla be al sponta ala sifi fi mu sifi sifa gi ma ha ga si yimbe be be o manti o dambi e makko kanko baddo seni do o jeini be ko wodi kon fo ko kanko je ko kanko te wallahi ma fi samawati wa ma fi al-ard ko kanko wodani woni ko kanko woni ko e woni kare ko kono mo hertina goddum mo hertina na hore makko goddum e ko jeeto be do ko jiyaade be Allah subhanahu wa ta'ala hertina ni hore mudum ko wani non sitay Allah dari wa ibadur rahman o on geli ke on andi don budi mudafan mudafan e dai bi mana jiyaade Allah jiyaade Allah dum ko kum ko teddungal ko daraja yo Allah wi jiya be Allah wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama wa Allah subhanahu wa ta'ala ku sifaji dududi labadi woni ko sifi be e lanno de suratul furqan on gelte o sifi sifa arano on hagasi yirtoyi kanko paddo seni do o hikkiti don sifa fi julu wal jam wallazina yabitu li rabbihim sujjatan wa qiyam la dahi bin jiya ya allah bi anna bahu ni mana hibe bi mana hibe ya ra kawre le do niidi eneta enewa wana yimbe lay ku be fu fala ku be ya ra be kado monanga hay dum na on gele ke kono ko e hore ko be mari ha djudi kon fo ya dum mabbe dum ka hore le do ko ya dum neeti do neewi do wana towo to do cikkota no wadi padi ngi 5 kilo no sika kanyum da be kam dan wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama sitay majjian ki en yewti be kam ko be yotta kon ko wonde ki sanna ko wonde hoyre ma yawa kon dan alladhina yabituna li rabbihim sujjatan wa qiyama ben waala juulande juuma mabbe no wana ko be woni waalde juulande juuma mabbe kon ko kongudi kalimaaji qur'aan bi Allah kulli fi ayi on din ko din hala wodde istisna no wodde ko ittita der ton ko Allah ittita nena don ko ittana ma en fo ya yan muzammil qubil layla
illa qalila nous sabo en possimo qalila aw sidare wala til alquran qalila o fu ko ayi alquran de no yewta fi julugol jemma julugol jemma gol bi mana ko hunde hittude ala dari ko ayi suddi do sumi o mun rasul sallallahu alaihi wasallam immo jemma o min layl bi do qul la alif wa lam bi kalimati layl fi hadhihi alaya asbahat hadhihi alkalima kalima mu'arrafa de ngannu ko de ma alfaam no wonde no nafa moogugol no nafa ayingol no nafa tentingol kadi fo muɗum ko wiyeten boyan yim waalo stegal mo waɗama waalo ko yani jemma on ko fof makko immo jolamo siwa illa qalilan siwala seeɗa kanum ko ɓe wii ko haqqe wonki kin ko kihaani fowtagol ko kañum e haqqe sonnaade makko ɓen wonto ɓe lowa hettude si ɗum ɗon iwi ndeer tan ko ruttikol yo allah hettu kono noon woni ɓi mana ko aya on wii ɗo se wattani hakkille qouran ustad en tawat ko heewi ko nde allah subahana taala no yewta fi aljannaji ɓurɗi labbede e nemaji moonanaɗi maralji ngaɗɗinɗi ka foti majji ka weli majji en tawa si juulugol jammago natora e nder ɗo gara en tawa se gari ka sorat sajada allah subahanahu wa taala no yewti fi jiyaɓe ɓe tawata o wi kiɓe pottito darde maɓɓe ɗe fata jafaju nogu hum ani madaje يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ماذا اخفي لهم من قرة اعين جزاء بما كانوا يعملون وذلك الله سبحانه وتعالى ويوتي في جهه مكه كدي دي وي دي او هيبه كوتي تو دان دي مابه دي بيلا بونجي مابه دي هيبه نودا جوما مابه خوفا وطمعا بما نكو بي هولي اتناجي وتا هيوتو بي ويتي الله داندو moƴƴereji ɗi ɓe renrani ɓe faanaɓe wiide allah hokku men allah daari ɓe ƴettere ko allah ɗon ɗo gaskiɓe kon ɓe sakkoɓe de panta mbi anna allah daari ɓen ɗon noon wonki hay gooti anda ko ɗum ɗum suuɗanaɓe ko maranaɓe e nemaji tata ko yiio ɗum ɗon fof no tindini wondema juulugol jemma on ɗum ɗon ko hunde labade tabitunde e qouran ndenana alah sallama yewti fi muɗum gando goto o wii fi aduna on ɓuronndirte ñalowma fi jemma on koko fi laakara on ko jemma ɓuronndirte gayɗin ko jemma ɗi anndete o ngel ke si tawi yewi ka kutoro ge e juula da hirude haa weeta anne yimmiiɗo jemma on na ongole wonta gootu ko ɗum waɗi jooni yimɓe salatu sali yimɓe moƴƴuɓe anndiraama juulugol jemma imam ahmad bun hambal emo kawtirno e mawɗo goo ko ɓe welti ɓe juulayno jemma ɓe hawrayno e ayeje qouran ɗe ɓe wullayno haa ɓe maapoda e hoore maɓɓe ɓeyngureeji maɓɓe ɗin doga yahanoya oya masalan si tawi imam ahmad bun hambal e nder ko juulata jemma kon hawri e aya wulli e makko haa ɓeyngure makko no sikki o wullay haa o maaya o ya mawɗo ɓe yahanoyta ɓenna arbane kadi imam ne weeke e ngal ɗo ɗum ene hudda ɓe faata on ɗon wara o jeeje imam mo haagasa oo muñin tinnamo hawrina wullugol ngol kana fewi si tawi ko oɗa kadi heɓi sifa muɗum on ɗon kadi ɓi mana o dogani o yahani ñande ko imam ahmad bun hambal e nder naafiloji maɓɓe ɗi hiɓe naafude ɓe hawroye aya aya hawniɗo malika suratu suma galladal ɗo wa bada lahum min allahi ma lam yakunu yahtasibun feeñana ɓe ko allah koɓe sabbanoɓe imamu on ɓay yewti on aya o fesi o fesi o fesi ha tawi no jeeya e mana on aya ko tuma goɗɗo aroy laakara no felliti no hoolina tawi aljana saabu golleji makko moƴƴiɗi o waɗi kono aya ko sappi ko heeferaɓe wonnoɓe ga majji yeddi allah subahana taala geli ko faala sikki wattake ay hunde aroy tum ɓe nangga o geli ke no wawi situation ji waylitorta ni tawdi sappanoki wiye wonɗa e gogor tana ko sappino few joni noon ko ɗum woni mana tafsir ayo to gari ka sorte sumar imam ahmad bun hambal huuli aya o naɗi mana on e makko kanko tigi haa gasi on say o fesi o fesi o fesi ha ɓeygurde maakude e hoore muɗum ɓe yahano oya mawɗo ɓay mawɗo on ari haa gasi oyni imam koye jan honɗu waɗi o wi a nanaali ko allah wi ko a nanaali ko allah subahana taala wi ko feeñanaɓe ka allah o janngani mawɗo on aya on ha gasi o firani mo mawɗo ronditi juɗɗe waɗi sowu tawi joni ko imam ahmad e fof joni hawkodirta jeeje arɗo jeejugol ɗona o wii o wii koko yimɓe ɓe no aroy alakara saabu golleji maɓɓe ɓe waɗi ɓe tañjini hiɗi moƴƴi ɓe naata e aljanna ndaroye ha tawa ko yiide ɓe suti imam ahmad o aya o fewta sina kan on sayɓe fof ɓe waɗi sowru
nundo fu ko yewtirde nundo ko jama on gelo wonde ma juul gol jama no andira yimbe mudde be andira sali ko ko hunde hawnede goddu mu won gol ngari no jaayi ma gol jama won non tele ma sengo mudu gol baraaje tele ma sengo hettudul gol e joma mudum dum hino tabiti ndari do tum e tele ma sengo rasul sallallahu alaihi wasallam moƴƴere nde allah subhanahu wa taala fodi nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam e moƴƴereji mawɗi darajaji tuuɗi ɗi nela asatama fa latire ma sengo allah no wuudi e nder aljannaji m pas sabu aljannaji ɗi naaɗi gore fotata few hiɗi ɓurdi peskadi aya on tabintinni undor kefe faddalna baadan maala baada wala l akhiratu akbaru darajati mo akbaru tafdilan allah dani ngari ka adna ɗo ko honno min ɓurdi ndin mi yokati maɓɓe e dow yeeto pelleɗo kala yettiɗo o fo no fota ɗo o wonnima fenade kamɓeɓen ɗum kaka miskino kaka ɓuraɗo muñintinno fo no fota yetten allah haray kaka ɓuraɗo fittana gondi kono pelletagorde potaɗo aya jeɗen ɗum no tabintinni kadi e tele mo bangeji ɗi foof allah subahana taala ɓurdi ndinmi kono ɓurdindingol makko kono mari hikma bayi no tabiti aya ji qur'ana puy wonno atno ka sor sukhru kum yaqsimuna rahmatar rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhri on gali ki masalan on aya dum ino sifi fi pure puro jirade den ka kono hikma on ko liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhri on kan ma sukhri ya fi hadhihi al aya bi ma'na wa rajal wa na jannuri ko walli dir gol ko ma'na bi musyrikum wa donc ko sifa non ba on musul ardo ka sorti ibrahim ardo ne wado kan joni goti on gelke no sirti la ya ya rasina wa la yaskhal qawmun min qawm on no sufri ya non ko goddo gol on gelke wali ko ngul qur'ana din di serta ma'na en barka di employa na donc allah subhanahu wa ta'ala o bangini do wonno makko fi yo wati ko fi yo hu wondire woni qur'ana ko dum woni ngal qur'ana ko fi yo parce que fofu ti ala yadna bela na on gelke si tay fop foti lam foti jaw foti dande foti ngare foti ganda foti joyre ala yaga wala sabu an noddata cabinet ma hewata nodda mo fottaay di fop wiya yo buska de cabinet on ka no wala do kono allah subhanahu wa taala wadi ni fi yo wondire li yattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya kono buro dina ngal boti ngal tabiti donc den ayi do ka so sukhru ko se jangi ayi ko hikiti yeso ko en taway buro dina ngal ka adu no buri ngal kala parce que allah dadi wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un bimaana aljanna jalla di moƴƴere laakar ni ko den buri moƴƴere kala ko heɓi ɗon misalngal yona ni en ko tabiti hadis mo imam muslim filli wondema si awiyama ñande tan naatoɓe aljanna naati naatoɓe yiite naati woodoye yaltinteɓe ka nder yiite adde ka aljanna si ɓenɗon noon ƴawnoyte ɗon ha luttoya gooto ta si on ɗo ƴawi ka nder yiite luttuɓe ɗon ɓe ko ton luttat andi ko onno sakkiti kon ɗon woni sakkitiɗo finaɓe kon aljanna on ɗo allah wewo aljannaji ɗin danni baɓe ɗen tokam ka wala yaade to sakko o deranta goɗɗo ton heɓano noosira joni tan kadi yoɓe ndato so heɓay seeɗa allah wiyamo yo yeeɗo kala ko faala o yeeɗo kala avi yonje compagnie ji hôtel ji banque ji ciuɓe la baaɗa kala ko faala kañi e wuurgol ha mayata nawnata kala ko faala wayno oynagam wala ka ɓuri ɗum o fokkiti noon allah e sappo ɗanna ɗanni adna wiyi adna e ko woni adna ɗum fof kala boxiti ji e ressource ji ɗi fof waɗe en valeur haagasa kañi e banque ji muɗum fof muɗum e bildi ji wona manhattan on annduɓe ɗum fo kañi e chicago e waytata ɗum wayi ngaruji adnal nan fo multiplié par 10 watte hoore ɗum na wiya debuɗeɗo to affaire o ngagasi gelke joni noon ko ɗum ɗon onnoga sendanomo joni noon jaɓɗonomuñoɗa jaɓɗonomuñoɗa ɗo haray programme o gasi o sikka mo ɓuri nelaɗo wonde enen na on gelke na donc ɗum wasi allah dali wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un ko ɗum kadi wasi aya o wi ka sort bani israila ɗa e wala l akhiratu akbaru darajati mum akbaru tafdila no ɓurdi pes telema cinqal aljannaji allah dali no woodi woɓɓe jiyaɓe ɓe allah wiyata ɗum darajatum ta mana martabaji maɓɓe ɗin kamɓe ƴawoyta ɗon kamɓe hewtoyta ton e nema e hôtelji e teddugal no hecci luttuɓe fof natuɓe ka aljanna joni noon ko ɗum waɗi noon naɗi no ton ɗen hôtel no ton ɗen place teddugal kowoyagal ngal allah foti goto pette e jiyaɓe mum denne nagal annabaɓen ko ɗon faaka ɗon haray kala ko wiyete saadi hina en diri waɗi en diri ɓeeɗa en diri ɗon ko affaire annabi annabi on gelke mum kala e maɓɓe no faala nokku o
jonno no wuji yoga e annabaabe rewbe Allah buri ko nalaako de kono annabi no duubi ko ayo wi ko padabi satihim alfa sanatin illa 50 kono ar donc sort plan kabo duubi temedde gena duubi tapande be annabi no no rewbe Allah o yadda e wobbe go kadi annabaabe kadi burbe mo rewbe parce que ko duubi no gaytati o rewi Allah subhanahu wa ta'ala duubi no gaytati ha kun annabaabe mum e fetti mo makko duubi no gaytati ɗum ɗo e ko dirtake dewal e rewɓe rewɓe ɓeeɗaɓe fo hiɓe fata nokku gootu mo faala ha o tori Allah subahana taala ɗum ha kanko nela sa sallam maɓɓe maaki yo waɗanɓe campagne kala ka nanɓe noddinaagu gembine noddinaagu si gasi toranoɗen ɓe place ɓe on sa ɓe maaki kala waɗanɗoɓe ɗum ɓe ƴettanimo garantie ɓe tapanayemo yandeda ɗum ɗo holli waɗdema oɗo nokku nelaɓe faala kirti Allah subahana taala yettoy nela ɗo wonde ma simo faala ɗum so faala so waɗanaka campagne o yettimo ko waɗa anadale aqimi solata liduluki shamsi ila hasaki leyli wa qur'an alfajr inna qur'an alfajri kana mashkura kala findingol donc on aya ɗon sifi waktuji farillaɗi joyi sa i majji kadi joulate aca natale détail sarkogol yettoy noon anadale fi ɗuma noon ko wino ɗaɗa ko faalɗa ko wa min alleyli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda Allah subhanahu wa ta'ala immo jemma wakkiloɗa tinnoɗa waɗa dewal juula hawnaki ka jomu maɗa kore mako faɗata na yimɓe maɗa ɓe mbaɗani campagne pellete le Allah subhanahu wa ta'ala fodimo hendoyto place on kono pellete le dawino jemma o juuti ɗum ɗo harayno tindina wondema darago jemma go juula ɗum ko hunde andade wowade e nder dewal tentinima noon ko tawata kanko rasul sallah sallam o yowiti e ɗeɗo jemmaji sappo sakkitiɗe eɓe tentini e muɗum eɓe yamiɗen ko ene aicha radiallahu anha ɓe filliken ɓe maati wondema helaɓe laatinoke tumande suuma e on ari ha nutti barɗe sappo eɓe finndinaynoɓe ɓe tinno e dewe joni noon no wowirno noon ɓe wowno wadde salatu tahajjud jama iyan mana juule jama no wowirno ɗen noon hikka noon e rowani e ɗiya lebbi feƴƴuɗi no serti saabu ɗum ko ari ko saabu ndeɗo nawnaare joni noon ko addiadi kon taw yimɓenno yo faamu kala julde farilla ko nde ɓuura yiɗede ko nde ɓuura tentinde ɓuri moɓɓide kaka juulede kala julde naafir ko nde ɓuura yiɗede nde tentinaafir muɗum kaka nder suudu ɓe faamu noon ngaayide ɗon taw e annda ɗum ɗon taw ko non woniri taw on gueleke ko waɗi noon hay oɗo salatu tahajjud oɗo giyamu ley nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ko juldi e sahabaɓe e muɗum ko nde wotere joni noon janngo mum ɓeen ɓe sabbimo o ronki arde on sahi ɓe sakiti gon e juuɓe maɓɓe ɓe juuli tawi ɓe ɓayɓe lanndama ko fewnɗuɓe maaki julde nde no laba ha feƴƴiti ɓe huliwata allah parlude wayna fof gaynoyta hinde laba allah no yinde nde mari moƴƴere nde mari balaji ɓe hulita taɓe jokkuɗon ha allah wiya fafeyna nde woni farilla ɓay yurmene maɓɓe ɗen kamɓe rasulla sallam ko allah wi ko abbil muminin raufu rahim ɗum battinayi hay e dewe ɗen ko allah subahana hay rewgol allah gonnaɗum yurmini e nder ɗum on gelke joni noon ko ɗum waɗi kamɓe sahi maɓɓe seydna aboubacre ɓay lontike ɓe jokkiti e ko nelaɓe wonnoon seydna wona ɗum hatta ɓay aroyi inani almo fakkirul islami ɓentamo ɗo pensére de l'islam ko neɗɗo mo allah yanino sala margoɗo hakkille mari faamu ko gaari gadina makko hakkila pijji ɓuri on institut ka gardina ko tawatari anndano ka ɓaawa kotota bindi no tabintini ɓay nelaɗo maki alaykum bi sunnati wa sunnati alkhulafa il rachidina almahdiina min baadi on gelke ko ɓen noon kadi watta ko nabida wiyete ɓen nayoɓe ɗo joni noon seydna omarbnu khattab o moɓidi sahabaɓen ha gasi ɓe fuɗɗiti salatu tahajjudo kala ko jama iyan ɓe maki nela asa sama ko hulno ko wata farle joni noon ko kamɓe woni annabi o hay tippotaka hoore makko sa ko farle fuɗɗita on gelke joni noon ko ɗum waɗi fi oɗo confinement ɗo ndurɗo corona ndu ari ya bonnitali juulugol ɗeɗo jemmaji nde sappaɗe muɗum ɓay ɗo gandi hikma mum on kadi kono ɗaɓɓitugol jemma gooto ɓurɗo teddude ɓurɗo mawnde e jemmaji ɗin foof ko wiyete jemma dadi ton kadi jemmare nde qur'anare nden tippina e mum no aya wi noon inna anzalnahu fi laylatul qadr min tippini nde alqur'anare e jemma laylatul qadr joni noon nela sasama ɓe magalmo sahabaɓe ɓe arɓe yettoɓe fi jemma lato kadi ɗon ɓe ari ha gasi nela sasama yejjiti ko honde tuma ɓe maji ɗaɓɓite jemma on e nder jemmaje sappo sakkitiɗe ɗen puujuɗe ɗen
ko marko mabbe non marko mabbe kambe nana sallallahu alaihi wa alihi wasallam no kaso ko wiya e ko denal no yeddi ta ko yeddi ta quran ta pidin andal sanu ko rewo ka fara kansa indama mashallah mashallah bele jande ala yeddi ta sa ko mi yeddi ayi jeddu non tawa ko allah subhanahu wa ta'ala yeddi na ta ken ko hikma ka sa si andal ko jemma ko hun musib me yeddi jallo be no ngan ko amu be ani mo jallo musib me yeddi jallo ko den jemma la be ngaray no be ala di gula e mai jono si penau ni ma he bingan to go hari pus heba jono yo be juli jemma ge teng te fok ma ti pende tare ga o ndrai jemma da pa donc bon wali si tawi o do jemma de be do jemma de sapo na so ta no mi na no be go na be ulen te do hare no kala yo aran hori mu go jula mo go ti no ai jula de be go ni nun ne e kan yo sudu ko jula bibir ko wani ko dari pakara ko ma ta ya sara ni ko ma yang ge ko ne wani on ko e qur'an han ai mun de ara ni ga dina ko sati so na ko ne ko sati ni ti fu ko nu ne bi dari ni do allah bikum yus wa la yuridu bikum rus allah subhanahu wa ta'ala wa na ni on ko ne wa o fa al dati on sati on ti jula ke ko wai ko jula dati mai yir to ta kalida ko ne wona dafa jet ko sappo wito sappo go den non kuri tabbi tude e nena sallallahu alaihi wasallam ko biduli jamma ko karmo ko ben non no addi yotere di pus tuugi e non gabi ay hadisaje ha addi kalida ko go kaste di jule de mun wodi satti me wi be na yo fiku do ono me yaadi alla e ko fiki dum don bay hare ko jolu wal jamma wi'a tertini mano si tabi tabi ti e karun ko be hola be ken keste be jokkede wadu be dum yami be dum wadi ya yalla mo dum kon ko mu yundi gide ko dum o heba der ko ah stay na den dum hebi yo wudu do ko juli jemma o an yo ko salatu tahajjud wala be ko do jemma na ko kadi wuru su ko de do jemma yi wala sa sama wurme ti e mudum e haray don be jentani ken do den hum ayi alquran fi kado mola naro Allah subhanahu wa ta'ala marani be do den jiyabe dari dulan Allah subhanahu wa ta'ala bal haysitaina en der do den lewru tedun do lewru somaye hare non ki den geli hunde den sitay woni watu gol den gon joddi mudum di mauni angal watu gol den gol kadi hare dun kay mari consequence go tentini ko tebi no wodi e buyi tawabe haran fawdo do hibe tinni be wakili be yule be wada pidi go kuna sisuma ya lanni tintini kasukade haka sonnade hari hibi welsi ndi e wako tufali lade jam hari do e yite landa ngal ya ustaz Muhammad Tayyib Ba hafizahullah wa ra'ahu hari ustaz yalli do o makani men makuji fi ko yuwondir e dido den hum baraji ha on jantani ke men do den kala subhanahu wa ta'ala o wolo deklara hal ko hen non tibbe wadani be do den ha ko wi don den fala ta'ala nafsu ma khfiya lahum min qurrati a'yun min ahiji de jangu don go e hari don neddo motawata hana jula takati joni do ko ko nafi do woni ko julde farilla den tey den ko obligatoire ha yeli no di consequence go kadi ka tey qur'an no sappi ko boda ni odo den hunne do ko wadi buy no ara wel sinda go di wako tudi do den hun kadi ko wadi ko ngewi ay yimbe wonna ma dewa ngal hada de sumayo na Allah subhanahu wa ta'ala ko dahli wa abudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin rew jo ma ha ma ya ha ma yin kan ma tuya in fi hadhihi al-ayati al-maut sebab ya ingin apa ke surat mudathir hatta atana al-yaqin ungel ke jon non harai musik ke jul betid dube e ko kuri maunu de hubi ko kuri maunu de dewe de pop dewe gollete na ko julte ne ko do asena satramaki awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah salat wal salat bama ki ko adete ndara ne de golle ne tan ke nyanda tan ga ko julda ne e riwaya go in saluhat e riwaya go ko in kamulat bi mana sa tay julde ne timmi ma dum de moji ha gasi hare ndara ta ke ko nutti e dewe ne fo de validate kon sita ni julde ne de manki ma de sella ni hajju ndara ta ke sada kan ndara ta ke ko sala on ki pe do ma ki sa on gel ko dum wadi si Allah subhanahu wa ta'ala mala ni lette kurde mawnude kurde muste lette de bokko yimbe juulobe tigi ko naara na juulde regel ne fa waylul lil musallin ladinahum an salatihim sahu bone lette sen abdullah ibn abbas onanda ko dum e teway o wi dum ko kodo jiya dum e kodo jiite jahannama ko ta ta yiite jahannama ngen tigi nyando nyande torto allah la bi japande je yo allah wodi kinge way
juulo be tawa julta e leer ma julde musella ma hara julde ne jettata 1 minute 30 secondes ko ben do woni Allah subhanahu wa ta'ala yewti bi mo amma ka bi julata bi tuna la ma ti al ahdu baynana wa baynahum as-salat man tarakaha faqad kafara ma ti ahdi men hakkude men heefara men ko julde ne kala tirti do julde ne fara o heefere ni kono don non si tawi goddo kanko dewa ma ko julde ma ko ko sumay may o julta yo fali laaji odo hare si pa lette sabimo si tay on tipe tuba do tita non ngal ka sort mariam Allah subhanahu wa ta'ala mo yuti fi gayi fi generoji he bu be decoration ni jani mo wala na ni ko wat ko tita bi mariam non wat ko wat ko wat ko ha gayi mo wala na bi decorati hala fi mo bay pen fetto yi mo wono fi yo o wi fa khalafa min ba'di bi mukhalfu adaa'u as-salat wa tabu ash-shahawati fa sawfa yalqawna tayya Allah Allah da bay non be mutti be do fetti wobbe arwe ko be taw ko yeb ko dolde ni Sayyidina Abdullah ibn Abbas ka tafsir ayam o wi ma tara ko salat wa kanu yusallu o ban o wi ko yimbe be tata be tata ki dulde ni be dulay ko no be dulda tay waqtu be haja ka ko no dulirte si dulde ne boni be andan waqtirte hay pus be duli wo suma e sifa ben ko ben Allah da di ben non ka be bugo e der hayya ko kategori ka biya ko loji da ka ko di do ka di gulgul bina da wayu di di Allah on gel kare un sabbi ben ro mare wi asuka be sumaye do yobe dokku ka dewangal baaw sumaye on kay makati ko paske ko be tagira fi rew ko Allah subhanahu wa ta'ala da be perde seconde ko sa ko minute ma lere de be rewani Allah subhanahu wa ta'ala ko duwa do be mi e mo sa za hari do be yi di toujours sa pana go don wono kala son tala da no da de mo ma sala ko fi sa ka galo lan ko ne musallin paske ma firo mon bondo bele jamaa on be de yi do sa ha men on aya don de mo men anda no men eto men wudito bi do de hun albalaw di sabbi bi ne di ne do albalaw kasuma na da gol anda do de hun hebbul futi e wili anda na do woni kebal ko hebbul futi e wili da ron ko dum do woni kebal gal ari do kadi mum no tinni fi julde men anda ko dibe tinno de ton de mum ko tata re no ari na joma joma hakkile skesu de na ko non woni no holli don no yimbe ben no tati en gi adna wi do ko non gi ko gi mere fu fala fu yimbe buy feo jaynobe e nokkeli go'o gera ko faala be tettorade doyi babira be tettike gera be tettike be nguri tettike be leñande ko ari ko kambe ko won non kadi dum jokkondirirta ko woni soobe ko nuttata ko wallahi ko malo nella wa janno ko woni soobe ko gelke jonno ay mo yottom fi mun don fi on mo hawni mare sort mo dasir ko ay sipi do noni di lettre mo ngandi buy fa mako wiete jahannam si yama jahannam no wa si yama maison centrale ko kaso bo wiete jahannam cellule di dino certi mo ali maison centrale no an tonka beina ta sekat kanyi e ko beina ta shoru kanyi e ko beina ta hono wiete infirmier e si fa impedi no certi no kieli di maison centrale ko wali yimbe buy do mo mo nani wo e na de model ton be sita o maye joni on gelke donc ino certi ko wakatalika kadi ko wiyete jahannama ko kasoji mun ino certi embere gol golliti bundi dinata be tombe golliti hay mezo sangaldo nangida do pinka kanyi e wardo ha gasi e sifa ben kanyi e piji gono taw wana ko ngoto woni fi mun derto on gelke ko do si anda dali la ha sab'atu abwabi li kulli babi minhum juz'un maqsum mongelike o wi kaso wi ete ko jahannama gon mari cellule di jeppi dambu de jeppi gebal kala e naade tebe tombe no mari ka naata to non embere ko gondi jonno wobbe non addoyte don e cellule ko kaso gono wi e sagar malaika be halbina be don be si yibe kambe ki be ngal be ko non gono gedo ha ko mo feddi huta ma feddi la da be te ko do arto do mo jadi malu masalaka kum fi sa kono ngi do sakar tay pone kuddo mawnde mo be abi watte on tawo ko julde alo nanna ko minal musalli Allah hari men jeyaka e julde hari men alama julde de julde ni be yebiti fi mudu tay ko dum do woni bonnere mabbe ko addi be sakara yite ngi Allah yewti fi mudu so ngari ka sort mo dasal fayda sengo bowal fop mu ko fi ngi yite yi ka ayo fuddo ma ja'alna ashaban nar illa malaikatan wa ma ja'alna iddatahum yimi don den ha ka inna hada ihdal kubar nahira bil basar on gelke dum do fu on tabay fayda ko sengo dero fop woni ko fi yite wote wona hade na la dal inna hada ihdal kubar
enere ngi yite do ngi wona no ngalde dum ko goti e jani dinno na dira bil bashar ko advertisement wonande banni banni ke yo reeno kala ngal be fallirta hara tarna do be awi ko do wasi be awi do malaika en si be wi e non ko no ngal jondo masala ka tum bisa gara ko no ngal jondo sakara bawo dan na ko min dal musa hari men la ta noki meden jula wala na ko mota imul miskin hari men ka jaka e tambi tagol e nyambi ngol miskin be wakunda na huduma al khaidin hari kadi meden jumpida e jumpobe hatta atana ya kina ha maidi men ngal tay men tay ko di program ji men jokkuno ko dum ngal sakara o ngal di fi julta len ki non derto suka be wata fi jir julta ni be jul ma be puta be ma kay na konti jokki wo jul be andi so juli o atte paske kura ni wa tuna salata inna salata tanha ani fashai wal munkar Allah on gelite no gono de ton sana ayo e hari e ulter be e ba jongine e lo tene ke usaz muhammad tayyib ba e der de o mu yo tre nak be la ponde de tay de wirna nak he goto sa ko meden ko ko continue e de tum ha ha daro de ala tellement ko tay jama on no be tra ma ko ki ma be den tentini ko tay yo tre di ma be den fo ko ma he pre tafsir al quran e hari usaz toujours ma ko on me de wate so ke mo don ko ki ko wadi fi ndero den julde e dido den motire di hana di wadede tawi dido ko hano di kiya ben hani top topitade mudu nyentina lado sallallahu alaihi wasallam ka julde teppito nyentina lado sallallahu alaihi wasallam ka wadu bol sadaka di ka wadu bol dido den motirede ko tay hande boy hino welside si wona salibe na sira salibe ka yobondiri e julde de wo ko won be wuddube imma be yawa ko be okkata kon be yawa ko be joge kon be ama itto ko sadaka kon ko be joge don den hon are tammi don ko wodi do ko hare be dido rizma me dido de en fiji didi seda ka rerde ngol jama on e yilti do rerde ngol jama on pasman en wadi tarrebe en wadi e tarhib ka fi de do den hon julde be de yilti kadi en rerde ngol jama on fi de do den hon julde apre e dido den sadaka mo ire jaran wadi de do den mo dir minita jida be inshallah tambe den ko yondo en fiji didi ko yiru de mura na julu ko ne to saraka aywa dum ko ko yidu dum ne qur'an ay je fi julu ko jamma ne ko jamde ko ka suratu sajad na tata jafa julu ko wani madaji onge o ya khafuna rabbahum ya yaquna rabbahum khawfan wa tama kilo mimma razaqnahum yum fi quna ka alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yum fi quna tasad baga dum no yadi no yadi onge like tentini ma ngo sai do fiundi do hande biji fono dari golle hino dari program ji ala marsude fon do kulbe do dem be tano wobbe no mari tumuji tumuji kama ke sen ji mabbe ka tuudi mabbe julbe immobe mabbe ronka ko defa e der do lew suma e wallahi mo gubbi Allah ida nota ben wade fondu ko soke je dem be yanya hokka nena e shabbi Allah wa anha be maki mo mabbe ko dokko nena sosno be maki ko bure no okude ko en der do lew suma not the in bank the julu ko jema e julu ko waktu ji dingen do do so may e jante ko linda Allah subhanahu wa ta'ala yangol ko ran e den tintina non do golbe fondo ko soke je den itali do sadaka ji mo to jiya inshallah awu yo satay bo hale do ko kalima khira men dabbi ta'o wasi e ho butu do are ko ben emission me demo inshallah ta'ala are mi en tinay on o emission o wa mo retu de kare yi to e demo kare je so so je mana ka facebook o ha e lawi go e la virizo su su dire inshallah taala wa nafto refika do de mundina mere tay no sas kalma akhir wa no ndua on be yeter medende inshallah ale kono te yimbe ben ko kuro allah e do ma gode kolle di mudi e insi na gon jama yo insi no modja de na na reya na e no dalu ma kana allah li yu'adhibahum wa anta bihim wa ma kana allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun subhanahu wa ta'ala no letabe sitay hibi insi na jama yo insi no de na na reya allah na bande نتركي الله سبحانه وتعالى لمؤمن هذه اللهم علينا الحق حقا وارزقنا اتباعه وعلينا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الاسلام والمسلمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربانا صغيرا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا وصل اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وعلى صحبه Hari auditeur, téléspectateur, ordre de mon télévision.
West Africa, yani Evangelion TV hari ini wealth nikal subhanahu wa ta'ala yani kam comedian Ustaz Muhammad Tayyib ba nevin be notable dudo de mun dan no dudo hari ko do yotre men de wonda la hande be no assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.